gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wona mun go lidi go mi fudal tona mi sukiral ga jen yura anje lido an tora yimbe jo ay tilje mo mala hollumni la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko google chrome mbaɗa téléchargé application wanisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo toup 222 oɗo code promo toup 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde wanisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide wanisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali ladende mi jo hebani poftinoɗo ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole dillini ande ɓurima dole fima tawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria kafundu kanye Maria fillito diu Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko geno fodani se fanteno bagal kondiyam eftota ko so geno fodani it go la chadele gardudi mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitati gilli pidima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria kafundu kanye Maria Monsieur la madame président. Fati, Mamadou, Mariam, Astou. Machallah. Machallah. Machallah anta. Don haltuda. Machallah, ça va? Alhamdulillah. Mama wadi. Ah? Mama an wadi. Mama, on sel. Oh. Sel, wuto wul. Jom. No wadi bandu. Ah? No wadi bandu. Ami to sel ala banda. Ebe nyam. Farmo puta. Ya wana selli. Sel masala. Mamadou woni ndo. Ala? Mamadou nendo. Mama, sel. Ala Mamadou. Monsieur la madame ministre président. يا تجيبه سبك لو minana bima Mamadou holto woni Mamadou monsieur madame la présidente eyi Amin. Quand il y a art. Aïe. C'est bon. Mais ça, mais on a oublié d'abord. Nous sommes cross. Rentrez. Aïe, d'abord. Souvent, vas-y.
ko wullide dow dole son anda abu bingel Muhammad gisu solo ko wat salmina salmina ko minati suudu salmina ko min nañata gila ngandumi tan ka kiitaɗo koni kurtotoɗa garduɗa koye puppeji to barsema ko ɓiɓɓe tekke an adduma ɗo ko wakkade sakko sa limo potoji walla adduma ɗo kadi jiminanami taniraɓe jinmi ko andumi ko adduma ɗo debbo moƴƴo wona no mbaɗa ni wayata ƴeew hoorema ƴeewa giƴiraɓe amadam fof an hay sa yeehi ladde a oppata caggal ma haydara no foti duuɓi gadda e gallam he a nanni am yewen nda wawa yaltinde aɗa wakki sac ma tan aɗa naati aɗa lima potoji an jowtowo koode o yo najori ruttoyma min aɗa naññami joni nangue hoore kelle o joni kikiɗe Allah e nelaɗo muɗum Bonjour. Bonjour, Père. Ça va, on est en train. Machallah, alhamdulillah. C'est lui. Modou. Mamadou. Mamadou. Ala ko jaadoriñu. Nanande, Mamadou. Mamadou ko jaadoriñu. Mamadou Diadriñu. Eh. En toi, tu fous de ma gueule, wala? Ah, ko jaadoriñu. Mais comment ko Diadriñu? An gardi yam gandanɗa hoorema ko jaltu. Won mo yaade an aɗa yam timñu aɗa yaade haalde mbaɗa wiyam gandanɗa hoorema ko Diadriñu. Holo riño mum. Inde wi kam ko jaadoriñu. Ala ko ɓeydimi hen. Bonjour le vieux. Ça va? Minde o wiide ɗeɓe ittu dobbalɗam abuyel no heddi ko hakkunde amen Bon, barandi ma haari ni comme a tawi kam e nder bureau mom oɗo wi ko jaltuɗo en réunion d'urgence mi finalise namo ces dossiers et tout quoi. Bon, là, min jimi wiide mum. Bon, min wona au niveau de gardien wona ɗum wi kam. Wi kam ko Mamadou yaltiɗo il baare won debbo mo yaltiɗo ene tout ça. Ah bon? Anani maari secrétaire la même chose wi kam ke ni ɗo wi. Mi ari an e hoore ma mo gandanɗa hoore ma a wi kam la même chose. Mais attends, ɗum ko jimi wiide mum. Jimi wiide mum ɗo huɓɓeri tuta. Mamadou ko waɗata ko an aɗa andi. An aɗa andi Mamadou ko waɗata ko ɗo. Aɗa andi ko waɗata ko ɗo kon tinta yaata. Kadi min so renta ɗum jogol puusde mo waɗa ɗum ko jiiɗa wadde et puis c'est ton ami. Ay woni yiɗde neɗɗo kaalata neɗɗo o gonga so tawi yimɓe pelli wonde sehilaɓe e gonde sehilaɓe so tawi gandanɗa hoore ma an jaggirma comme ka ɓiyam no jaggirni Mamadou noon joggirmaɓe donc won gueɗe ɓe gandanɗa hoore ma an e hoore ma fotani yiɗandemo par ce que neɗɗo sa yi a jaggima ko sehilma on kan jiɗanta ko ɗum ɗo hen mais an aɗa andi ko woni ko ɗo hen an ko an suɓiɗam ɗo gurdam gila naɗɗa oɗo galle gaddami yewede nder nde yaltata ha laata a haɗi kam hay wonde e suudam min joni ko ɗeɗo bafe jewtimi ko oɗo weranda yewtimi ko ɗiɗo buuɓi jewtimi ko ɗuɗo hendu yewtimi pina mbakkoɗa sac ma nata e nder wuuro ɗo galle ɗo lekkel ɗo leggel aha mi andi ka ƴettuɗa aɗa waɗi mi anda ko pala nin mi anda ko pula nin mi anda ko holɗum mi anda mbaɗɗa ko pala ni mi anda mbaɗɗa ko samba ni mi anda ko demba ni mbiya hadema dañde ɓiɗɗo nden tardinma e liggey ma aha noon to mbawnuɗa nandude amadam fof noon wona nene wona nuuna jinmi ko goppa kam tout tranquillement ma ɓiɓɓe tan ma ndewa e feɗe ndam nduɗo mbimi daram no nenam darduno kam nde gonɗuɗa kiitaɗo ala ko goppuɗa ala kedduɗa kiitama guila e tukorɗam mbarɗa yumma mbarɗa bamma mbiɗa kadi aɗa rewnami hen eynen wona nuuna kay mboɗo haalaɗo jaaba an a hange walla a jogor walla hollum nenam jaaboditta ana mbaɗa yontina andi nene place ma de saɗa jogoɗa fulla ma jogoɗa fayde ma mbaɗa feere no jibinɗa ardan miɗo jardin d' enfant an hay ɗuma wawa sa minen mbayano ɓinguel tuuba hane 5 na wakki soko
sel mariage kila ɗum mariage a funti hoorema noon an noon compte ma réglé kadi minema ɗo e galle ha safane kañ o min o men o pomi wadde walla ko pomi kala ko mbiɓe wiyan mi yewat boji wala hawla wala subo humma babu yumu wari babu yo boji ma ndewe yo boji ma ndewe yo kiri ma ndewe mais comme c'est tout le problème pour heɗo haala gardien o par ce que jaltuɗo ɗon ha réunion d'urgence et tout mais kam ko wima ko gardien wima ko waɗani ko jaltuɗo ɗon ha réunion d'urgence et j'espère bien ko waɗɗara ni joni o meeɗa tawde ɗo inchallah en tout cas jiɗmi wiidum tan so tawi waɗi ɗo henni wima inchallah so tawi waɗi nimere wiɗum inchallah par ce que vraiment min Mamadou min Latif inchallah sa yi kandi ko exactement ber haalama c'est que parce que mbeɗa andi ka sehil makko donc o tinni hoore makko inchallah yo andu casquette mo itti o yo waɗ feere o ittama inchallah neɗɗo so tawi kadi a ittama a waɗa hokkama on certaine responsabilité ji a faami arta ɗum asimdi donc kam ne vous inquiétez pas Mamadou c'est un beau ser machallah donc o neɗɗo goto tinniɗo min guila garmi ɗo hen mi yi ligguey makko e entreprise o et tout mais kam inchallah so ari ɗo rek no wimo on dewi a rewi ɗo inchallah bon ala probléme par ce que min Mamadou sa yi kadi gandanɗa hoorema on jaalmina an e makko ɓernam ɗen ɓuuɗi je te fais entièrement confiance merci min je te prends pour mon fils et tout ça et kadi mbiɗa andi kadi à chaque fois mbiɗa waɗe nder hakkillam a tan kaɗan ɗo nete gandanɗa hoorema bon ɗi won gueɗe gandanɗa hoorema bon kono noon il faut quelque part ma mbaɗa feere mbadira sehil ma o par ce que sehil ma o min mina tim fam inchallah l'essentiel so ari jamin on sabo mi salmini lamuma merci oh putain Mamadou kam holko woni mani gasde ɗo ko il faut mi noddama quoi sinon c'est pas bon puis on jiromi ɗum ni ɗum laawi trop quoi oui allo bro ça va ba mi anda fou ko ganduɗa e dow mum à l'instant ni mais kala ko mbawɗa wadde kam gara quoi si vie ari ɗo ne laawi o ari ɗo no laawi omo laawi trop donc essaye passer ɗo joni joni c'est très important c'est très urgent aussi ok pas de problème Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Maria madame ministre ko won abu jod halama ha jod mbaɗɗa ko ne mbawirɗa ɗum abuye ko mbaɗɗa ko ne mbawirɗa ɗum an ko tigi mbawɗa fen est ce que ko ɗum darnuma e damade ko tagi mbawɗa fende pour kade PDG oɗo Mamadou ko yalti min PDG mi wona PDG min gorko wallahi min gorko min ɓurɓulnanam hooram de min ɗumma haabdi hono heɗo mi haalanma e min woto fontomi de ɗum min mi ala hen à partir de aujourd'hui sa wotti ko wayni Abouyen ganda comme viron ɗum kam ganda ɗum ummo dow ummo dow Allah bari e jam hono ummo dow aminde fof ko potmi wiidam ko aɗa bone ma para ngara ɗo mbiya kon ko mbiɗa waɗam ni tan mbaɗon an nde garanɗan ɗo ala fof ka woɗani ala fof ka wiyani neɗɗo ar ƴettuma hande jooɗo ɗo ko fende mbatta min neɗɗo mo liggota gaatu mo yata woni haaju mum min on mbawa liggidade yo ngara tan ngara ɗon yakuɗa kam aɗa wonɗa aɗa yeeyi ɗum ɗo lijum mi ara mi holluma oɗo place ana waɗani ɗum mérité min mi tampi kon kaɓɗo ske ɗum tagi hay wollu joni yimɓe jarani yirdi ko beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fiima
mata hoitati gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria kor Naam. E kawgide a arti hamati gam tinani ayide jom goɗɗa machallah alhamdulillah aɗa selli giɗilam ko wonduɗa min tokoro babon ke fontade so sikki noon panda hande ɗiɗo duuɓi fof mbeɗa waɗa batiroɗo société ala fof kon waɗani hen o jooɗo kanka ha ala dernier minute o yo bonnir ɗum jungo makko min ɗum o andi mi jaɓantama ɗum holko warti hen CS an ñam fo tan war CS ñam fo tan war CS an oɗo bonni ɗum ko fof an a jeeya aɗa andi tagi wiide mi yawar ses ay dole haydara ne wonta te an oɗo no foti laaɓi nodduɗen ɗum ɗo henne jewrude makko o no foti tan laaɓi tan noddimi ɗo tokoro baba mbeɗa yiɗi famminde ɗum ko poyme dow mum ko mais l' essentiel heɗomi haala moon ay an a fontorakomi kadi kanko o fontorakomi kalanto moon kon leeri a fontorakomi o fontorakomi et puis d' ailleurs miñol ko 1 mois heddira en ara so ari so kalno waɗi ɗo komi dégage on boowal mo wattam ɗon non ko gonga yam mi fewtitta ɓiide ko ɓi woni ɗon de a wawa woppudema de sabu mais so tawi min ɓiyam min gandanɗa hoorema so wi ɗum won jaɓantagam wa ses tan funtir makko min mi ari hande min ko ɓuuri musdem fof ko arde tawde comme garɗatamo tawɗa woni ɗum mi tawanimi ɗon tawi ko yii société mari taw mo mbi manda il paraît manda won mo yalti ɗon walla mi anda o dawani toon hande won mata o dawi walla o dawani neɗɗo goɗɗo non Maymuna ande won mo kattimɗo e galle Hala. I a namdomi hoɗon ɓi yumma sihilma Wala maɓɓe. Kumba I sihilma kay ko goto Kumba Tanan kumba yewta. ala noon argay aɗa andi ɓuri bonde ceelagal fof ceelagal paɗe huɗo ceelagal paɗe huɗo duforto ko seeɗa ha paɗe gasa jinmi ko jaggirama ko sihilma ko ɓi yumma mbasa jaggirdemo ceelagal paɗe huɗo walla mbasa jaggirdemo ceelagal kerem balbasi muccete tan sukara so gasi beddoɗa galsingel ala worbi noon min Kumba ne yewtimi min an Kumba no wayni enen mbami wona gotum kadi omo heewi haqqille suko ko heewata haqqille ko cukalel laaɓe juuɗe ñamdor koye mawɓe kadi haqqille ko meselal suko no hocce mawɗo no hocce mi wi haalani ɗum de kadi koddam kadi an min mi yiiran mettina aha mi yi kanko ɓurɗa yidde mi e par rapport e min kanko powɗa dow e min o aɗa andi kay naggi jibinta ɓiyum kadi aya aɗa andi ko jinmi ndegla min so yiɗima mi yiɗat sehlama mi yiɗat ko jiɗɗa mi yiɗat ko takke ma kono hoto fondu yidde nde hokkuɓe 50 min dokka ham 100% an ka heeñiram ngam ko goonga Allah waɗi ɗum min noon sajadam codanoɗa kam hanki nde mi yiɗa couleur oɗo mi yooɗani assalamu aleykum yawu nanno mbaɗɗa mawɗum ni selli jam tan ɗa tampere mawɗum mariam nan ɗon eyyi ɓennu omon nder somi hutima denɗam hay so riiɗe kinam luɓata kam aɗa meɗi yiɗ ɗum mi wayi tan no domburu ni hay dombi joni jata e nangue omo andi hoɗo natetengo ñalawma omo andi natetengo jamma omo andi eggango omo andi hoɗango o yaɓɓi tankere o yaɓɓi faburu yurnu o yaɓɓi jiɗli jordi o min huti oɗo e korle cumo pastel o mi yiɗa ɗum tan mi yiɗa meram fof kanko ɓurmi hutade omo yuuri guite omo waɗi capable mino welani kam tan mino wayni wono ko welani kam o jibinaɓe ɓe nani jooɗi galleji men aɗa sorta tan ellemo ala kilifa ellemo ala yumma ellemo ala jinnaɓe hay pooli diwoji ɗi ne joguide poftoto aɗa yaha tan aɗa sorta tan mi anda fof holko jogormi innirde o ɓiɗɗo min kam
jaadigal makko e Mariam way kono ƴettede laɓi yo e heñaram heeni kono ala ko mbawmi hen kamɓe fof ko gotum ɗum so waɗi ɗum mimi yadata hen min sonno ko sagam kal didol ngol diɗɗa mbiɗa hotota ɓotaɓotako aɗa andi mimi jibinta han param jooɗo mbeɗa bonno kono war sese ko ɓinguel ma sa weddima ɓi hol nangowo ɗum en tout cas kala no wawi sifrade ko an jibini funtodiri makko tan mbaɗa sese accu finnude haydara nafta min ko puntodirannomi e tokor baba gasi min mi ƴeewi mi ƴewrodima mi tawi tokor baba wonke fontade yimɓe kaw eyyi min noon hay goto fontanakomi wi noon anneni ɗum min mbimi et puis kadi d' ailleurs ko pour noon ko haalde mi haali gasi sa addi hande miñel a wi yo hettuɗo wonno kanko ɗum kay ina soofi wuuro andanma ladde andanma te ko ɓi a wawa soodade ɗum a yimɓe so mbawa sertude yo masalodir mi so tawi ɓi salima wadde ko jiigo so sali an kam ha joni tindu tan daara woto woppu sa woppitima o dañi sago makko o dañano boniri lawol gotol sonno ko boni foof woppe haydara woddatami mais en tout cas min ko mbinom ko pourmi ko wi gasi l' essentiel miñel ko lewru heddora ko lewru o heddora o ara lewru o heddora o ara joni min ñaagi saabi Allah tinna kawam giɗɗam saabi Allah yew ngol ko min ñaagima so watti gongol yew jiɗɗa fof mbaɗa tinna tan saabi Allah ɗum waɗimi wiide à chaque fois ay oɗo so tawi tan ni en goppirimomi ni à chaque fois ranke ni à chaque fois ko mbimbeɗa waɗa fof gara yiyama mais l' essentiel ko wawi hen ɗum ɗo fof so miñel ari comme intégre ɗum e nder société ngol ɗo lawol tan ñaguimami saabi Allah ɗum ko gacce makko kanko ɗum ko gacce makko gandani ɗen holko min yiɗa ɗum saabi Allah kaw komi ñaagui ɗum saabi non min ko mbawnon ko haalden haali gasi ski Allah ganduɓe de so Mamadou nanino feeram ɗum ɗo oɗo mo gandanɗa hoore kala ko taƴi ko ɗum waɗata ngelena hande ka garmi ɗum a yiidi mi weltima e garagal ma mi ɓuuri weltade ha jaaɗani wuuro ngo tan wona kombo taɓɓiri ayi an ko ɗum muusi kam e ma kala ne gandi koma jandila kam walla koma critique kam ni mbaɗɗa ñan hen salon bonɗa journée mo fof sehelaren min som toñani mi weltatako accanam kono ñefo mi natti famde toñani mi toñma min som toñani mi weltatako aɗa andi woni jontaɗo ko jogiiɗo haqqille reeni haqqille ko teyre woni jontaɗo ko toppitiɗo hoore mum ko jogiiɗo muñal ko joɗɗo jikku kono kadi firde hoore darna sayande ene itta yontede ana jinmi ko aɗa ko jinmi mbaɗa sa yiɗi timminde moroɗa hoore ma nde goto mi yiite aɗa waɗi sayande min nde jogiimi duuɓi ma nde hay goto yiyani mbo darna sayande mbaɗa feere moroɗa ha yooɗa min woni yumma eyo aɗon ɗon rek leera e welandarde an ha jungo célibataire wonɗa ala ƴamɗo hay goto ar mbaɗa fe nata kuude an wata restan mbiya aɗa clashé mais hoppanmi wuuro gurdamam to gonmi ɗo komi free sihilamuni salamu aleykum aɗa wawi woppande kam on deba walla wawi woppande kam on deba ana amoni change rythme ni kam mom yahani eyyi mi famima kono a yaresi rek gona ɗo aɗa clashé mais tout ça aɗa haalnam komi famata woto yejjidda rewi ɗon hen sihil argami ha woppami wuuro ha ɓooya sa jaɓini kam to gonɗa ko fijirde yiilo gorko jiɗɗomo saabu Allah ngara naata e dewgal ko dewgal woni gonga mbimi oppanmi wuuro eyyi wona ndeseɗa tan gona ɗo aɗa giri yimɓe a faami eyyi an a rewiɗo woto yejjita rewiɗo minen noon so yonti inchallah somin ndesama minen e ma foof change ɗo pour l' instant comme célibataire donc oppanmi wuuro gurdama mbima nayi change de gam ni kam mo nayi wani ƴewran cuklel moƴƴeɗɗari kaw ko ɗon ka ayyo ɗum de ko fedde condi hirade assalamu aleykum bandiraɓe fedde condi hirade soodotaki ñamlirtaki idirtaki condi hirade deftama artude Allah artude julɗo fof assalamu aleykum min bonni vocal hayyo hammadam hayyo hammadi jam hayyo moɗon ɗon kam helnam de kalma teddungal hande noon ɓernam de fof kadi wuttimi caggal min ɓuuri nenoyam aɗa seli kam mawɗo jamɓol woni alhamdulillah yettede Allah oɗon gandi hande ko cifton ɗum hirande bammo Amadou ara ko yiidade junggam
ñande hen no ɓe garduno galle eɓe ngari yiilade namdade junggam hande ɓe jiima on ɓernam nde ko woodi toon eɓe mbaɗi ɗiɗo farkaji rommal eɓe mbaɗi ɗeɗo paɗe marakis eɓe mbaɗi ɗeɗo tengaɗe machallah aɗa nandi bammal ne jogui jumulo e he jaho ko joluji ɓaleji gonno wallahi ko mawɗo baba yewni o gorɗa ama filde hoore ma de min jogi ɗum musidɓe suwa rewɓe kam fof koye ko cudditi kam fof subhanallah ɓalli ko beyi kono noon hattire cuuɗi oɗon gandi hande komi jiɗɗo kadi ɓeyden wasinnude mbaɗon feere tinnodire baboyam hakkude mon ne yooli yimɓe fof hakkude mon ne weeli yimɓe fof kadi oɗon gandi goto mon fof innira ko bamum goɗɗo on ɗum noon tinnodire min so tawi mi yima aɗa wonde Amadou ɓerdam ndeni deeƴi ɓerdam ndeni ɓuuɓi caggalam mbiɗi lelo somi leli mbiɗi ɗano ɗum noon tinnodire nene mboɗo sikki ham hakkude men Amadou hankkandi koko wonti ƴiƴam mi sikkatima dañɗen ko mettuma inchallahu rabbi Amadou toujours komin wondi toujours kadi komin haatidiɓe so Allah jaaɓi a dañata ɗon ko mettuma hay saaha goto to hawre wellude alhamdoulillahi son jaɓɓe teppe babiraen moɗon ko serdiɓe ko serda noon kadi mayde ko serdi sertani mayde ko serdi sertani so neɗɗo jaggi neɗɗo tan yo jaggumo wasa wonde hoolma hogguma wadduma e waroɓe mbarma jinmi ko wono yo won gonga hakkude mon te mboɗo andi gonga hakkude mon inchallah ma Allah waɗi sutur so waɗen duwa waɗen duwa an ki cancira joɗade yori ki joɗi no wona ɗum ɗon an ciɗa jogi sukunde nene hol ɓurdam ɗo sukunde aduna hawrani nebam nayi ni gujirede ɗum waɗi sukunde ala sukunde ngu debmo sukunde lefano waɗi peri mon nder suud mo nder suud mo ɗum nenen kadi bro alana aɗa yaw inchallah mboɗo yimɗo ñohen salamu aleykum fewte jow suudu mo jara ko heƴaraɗo ɗum ko ñalawma goɗɗo mini ma ɗo jogui yewte a fuɗɗi wadde ɓerdam nde dutno ken yewtoɗo Good. Monsieur Pédé. Monsieur Pédé. Pourquoi pas la autre? Mais je t'ai pas engagé pour y aller dans le bureau, toi aussi. Ah, mais là, mais on a même pas en. Est-ce que tu n'es pas mis à manger là? Monsieur Pédé. Madame Président. Allez. Madame la Présidente. Mais bon, que ça soit la dernière fois dans l'ordre des postes, ok? Monsieur Pédé, monsieur Madame la Présidente. Ouais, mais vous voulez. On va dans le lui-même. On va dans le lui-même. Yo débarquiro en énergie. Comment ça va? Pourquoi? On arrive au caillou, on voulait ciao. Bah, j'espère que mon roulade et tout ça, juste comme on énervé de trop. Ouais. On a nos calme. Chaque fois c'est comme ça. Mais après galer, ça continue. Puis comment avec tout ça, maintenant, je dois gérer le boulot correctement. Le tir quoi? C'est rien aussi. Mais madame, non, mon nat galer avec on va essayer ça. Parce que vieux, on a des cas. En tout cas, faut parler avec lui. Non, pas de problème, je vais gérer ça facilement. Ouais. Mais concernant le dossier, nous avons si, déjà bien géré. Ouais, aussi bien comment vraiment, ça m'a beaucoup aidé. Ça m'a beaucoup aidé, malheureusement. On va non, ça peut être toi aussi, tu sais. On se connaît, bro. Pour nos centres, je peux continuer. Tu sais, parce que là, quand on roule, quoi, je suis là. Mais il y a de ces choses-là, je vais ça dans une conversation. Puis, pour nous joindre dans ma conversation, il faut que j'accepte d'abord mes parents. Parce que là, tout le monde avec responsable, on a joué sa propre femme, tu vois. Tu me montres à quoi on a mon nom. Tu vois, on m'a dit là. Min wallahi mbaɗon ɗo ça va tey ala jam yoni on sinon ça va activité ji amin yande badde machallah ala jam alhamdulillah ma kam a tampay non même pas je kam normal hande tampuɗo o ɓe toppitima wara en no ɓuttide joni jaafoɗa mi toppiraɗo boy peñema wadde ayde bon yetere nde wawa woni ɗo par ce que ko garde tefa wa chéri koko garde mo amon ɗo hakkude gardo tefa seno mbo est ce que andi mo wasato anda ala ngare Mbaɗa
yewtere men gasa hande après an ko kanjiɗɗa nak waɗo joyi ma Tega. yariɓe toppitiyoɓe men Ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole dillini ande ɓurima dole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria